يمو وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا سورة الفرقان ميدو مي عثمان أقسم وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا مهالان هنكي مهالان هيك هنكي كالمي كو هاندي كادي مهالات هاندي جانغو كالسو مي غودم كادي مهالات وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا بيمي سو تاوي ان وودي هاندي aduna عثمان سال deeri mudum e newaare mudum dum be gondu men ceedi dum wonum fofu jambe ko min gondo ko mi yaal Ousmane Sall jali ha hekkiti ko mosoji tan e haal wana hay hunde Ousmane Sall na kefere Touba saka tugo ala ko yafuy tan yafuy harmani yafuy harmanan yafuy kadi harmata sundo an yafuy har en harmano asawrullah nyibata gartira kilaji modon di ko dañerno e mojjere ko dañama do windirde e sappondirde wandirde ala hen kono non wiyoɓe ɗon berlo kongude oɗon jingana won e seeremɓe walla seerem moɗo garite guila kelle ka law so jiiɗa seerem moɗo mum seerem moɗo man yum seerem moɗo na ko boni ɗo am ɗo diina o min to neɗɗo towanta kam e diina he ha bonna e diina wasa wadde feɗene may kurol mum wonnani to wonan mawɓe keɗina noon bone ngari kon ko ɓuuri yawde wassalam e ngal ɗo bangal kono ɗum ko huccirden e bandiraɓe meɗen yafnadeɓe fodde ko ojoji ɗi leeli ko e jewteɗe ko leeli ko wona sagoji amen reggondiri won hen ko mabɓoji won hen ko kamɓe technicien ji ɗi tawɓe ngala ɗo wonen kadi taw ko dille Mauritanie ɗe guila e jullu lamɗo o e leyɗele he taw radio ji ɗi dokkata kono warsa buyɗi kam en jaaha kono min jiiɗa wadde tan warsa buyɗi taw wonɓe laddeji ɓe keɗota ko ɗum eɗen ndi wono noon aduna foof yo Allah addu jaam e aduna he yo Allah addu jaam e aduna he yo Allah addu jaam e aduna he so tawi Allah ne addi jaam noon yo addoro wuuro amen jidda tani jidda nan ɗo yeeso ligseɓe wiyete ko helbir sa anda gon helbir gon wiyete joni jidda ɓe mbaɗi namde ñanden ɓe mbi ko waɗi ko woni helbir holko mbaɗimi wiide noon mi tawi dalilu makka kay nan ɗon wiyete ko ummul qura wodani madina munawara kay wiyete ko yasriba wiyete ɗayba wodani bagdad en wiye darussalam suuriya en wiye jannatu duniya walla min tawi wi jidda hande jidda janggo noon tan mbiyanmi helbir natti jidda wiyete on nani an Amar Kebe noon mbiɗa an hoorema aɗa holko a waddani wiide jidda mbaɗa jaabuma caggal ne jaabinumama nde kadi mi jaabuma gongol an de sa haali journal ma ha gayni mbiyata ko Amar Kebe gorko mo mbatto yani guila baba adama ɓenni fa ha hande gorko jibinaka mbatto fa gorum woni gorko walla te Allah wi falatu zakku anfusakum an guila tan baba adama ɓenni faade hande an ko an tan woni gorko ɗo mbatto ɗo heddiɓe fof ko guila bamma en ha heddiɓe ɗum ko haala a yeddata accam yedda jam woto rewe haalaji mum binneji jana e kooce onani helbir woni jidda anani inniri ngo jidda ne kine kaaɗi nde adama e Hawwa fof kawri ko jidda onani ɗum waɗi mbiɗi noon mbiyan noon hande mbiyan noon janggo so moƴƴi ko jidda so moƴƴani ko jidda ha yomal gamete mi jaabimo noon wassalam enamdal e an jiyaɗallah namdal maɗa jettingal ɗo ko ɓoyani ko mbiɗa gonɗa ko jeeyi baba namɗa namɗiɗi mbiɗa so tawi neɗɗo soodi muudo ñebbe ujunere yeeti ujunnaji jeegom beele on kalis ene dagui on ɓurti dagade ni dañde hunde bénéfice taw ko soodi dañen bénéfice ɓurtuɗo bénéfice ɓurtata Allah wi ko man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha an noon ka julanke a soodi hunde maɗa 500 walla 200 a yeeti ujunnaji sappo ene dagui ko dagaki ko an ñamade goɗɗe nan toon pena gujja mbiya ko mi woni ko ɗum sonni walla neɗɗo ara e maɗa ñamlo sa jogi kalide bisimilla sa alano so ñamade noon ko ha sabba naggam ko ɗum harmi kono kalitima guel coɗɗa buuji sappo jeeyiɗa 100 ene dagui ñamde galleji ha kewɗi nan ɗo hande jeeyi million ngaji ko 100 sodno dinguiri nan ɗo sodata 100
rutte hande c'est million ngater million ngajoy fami dum wata dum yaw hala gorko gadda to wona ka namdal ma dimmal an gondo jeyi baba o de ko ni biida edo so tawi wona ni biida mbiya kam mi fini ni mara madandi ko an noddi mi joni joni wona min ta ci banay biida holko kalmi e neddo nano o noddi ndango yahata jama walla ɗaccar ko hay mi jalta e jama nde fuɗɗo julde ko arde fof mbimami beele a namdi momo taw beele aɗa andi mum mbiɗa aɗa andi mum mbimi beele a namdi momo mbiɗa ala namdaki mbimami woƴƴi hoore ma an hande kadi ko noon mbiyanmami nela sallam wi man ra'a minkum munkaran fal yughayyiru bi yadihi so tawi goto moɗon yi hunde weñide anide yo weñcetir ɗum jungo muɗum sene wawi oɗo so waɗi hunde eko mbatton joga e gueɗe ko so almami waɗi hunde ko famnaki woto ɗacci ha jehon caggal jama oɗon namdo namde guel ɗon namde almami meɓɓe mata wona ɓurde nelaɗo sa sallam nelaɗo sa sallam ko sahaba muɗum nde wondirno musibo Allah nde so waɗi hunde tan mbako nelaɗo ko woni nelaɗo haala so almami waɗi noon namdota ko jambe hay so caggal to gonda taro sappiji ɗi gara ha e yeeso almami somo waɗa baguiyar solaire walla somo wirda joɗɗa ko kayne mbiyam assalamu aleykum wima waleykum salam mbiyam waɗi namdade naggam e naggam namdam naggam waɗi ko cujjuɗa joni ko woni walla min mbimi subhanallahi a notaki ko woni almami haala noon wona accude ha koton galleji mum oɗon jaaha almami oɗon toña ɗum julɗe ene moɗon ko jaaɗo jama ko jannama pa ɗon juulde almami ha gay ɗon waɗa ko bonni on kalani jehon galleji moɗon oɗon kala kala ko julnoɗon ko ndewnoɗo Allah bonni sabu wona Allah ko nafigueji an mbiɗo ni on mi namdino mama mbima beele aɗa andi mbiɗa andi mbi beela nanu mbiɗa namdaki mbimomi nela sallam wi la ana Allahu rajulan amma qawman wa hum lahu karihun Allah huuɗi almami gartoɗo yimɓe taw yimɓe jiiɗamo kanko noon so tawi o yiiɗi almami ko mbawɗa hen walla so reeni ngolɗo konngol ko mbawɗa hen walla so tawi ko peno walla ko guji walla ko jinowo omo wonde nafigueji hono makko kanko ɗum yonani mo wonko mbawɗa hen ren hoore ma jabol amen ma ɗimol wassalam ade namde Amar Kebe ƴeewen goɗɗo debbo goɗɗo ene jeeya damga de hedde horndolde ganno ene woodi musimi tan ko wi ko bandi gorko wiyete ko Alassane Diallo ya tan min o noddami omo haalnami haala Diallo bandiraɓe te namdal makko bangal fayida te tan o ƴetti o wi kanko bandi ko gorko Alassane Diallo ko omo namdo mbi o wi namdal ngal ko ni wayi kanko de omo yiya won hen mbiyoɓe ene jaɓɓo korka wonon wiyoɓe kadi ene duusa korka joni noon omo yiiɗi andude hen holko woni hen hol hen ko woni lawol hol hen ko moƴƴi mbaɗani kam kanko kam hay farilla o hewani horde ɗaari koye jaljallo ɓaggi mbaɗa o ronki andude hen holko hen ko woni mi jaabi mom noon konngol am ngol deftanmi hen joni joni wol mbimomi so tawi a yi jaɓɓotoɓe korka a yi huuɗaɓeɓe Allah huuɗi a yi fasigueji so a yi tan jaɓɓotoɗo korka a yi kuɗaɗo mo Allah huuɗi a yi mo ala e diine mo anda diine nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o meeɗani hoorde lebbi ɗiɗi daggudiri taw taƴani nduɗo lewru yawa ndu fof o ɓuuri famɗude hen korka saka dusde so heddima balɗe ɗiɗi walla tati o taƴat o deggodirta ɗum e korka jaɓɓade korka dagaki haram o nani jaɓɓade korka dagaki jaɓɓade taske dagaki jaɓɓade humtirano dagaki jaɓɓade so eɓude jaɓɓade korka dagaki o nani ene dagui noon dusde korka ene dagui dusde korka so tawi kay sarde a hoori ha timmini ina sallam wi so tawi a hoori korka ha timmini a rewni hen balɗe jeegom sawwal humtorano ene wayno a hoori aduna o walla a hoori duuɓi kam ya woyli noon neɗɗo deweteɗo o timminani korka makko omo rewe hen balɗe walla baltati o yiyamo hoore sitta sawwal ko jahannama o jaaƴoto
nela sallam ko kayum tan woni jom kongol kayum tan haalata ko wi kadi ko ɗum tan dirtatake ustatake wattake hay hunde ko sa hoori ha timmini mo fukkani kay foftani an aɗa rewe yan so bone rewani mo holko jara duusa lewru aɗa rewe taw holko dusata lewru balɗe jeegom mbiyaɗen ko am kar han le ndewdirti ala tañdirde de fa sigueji boy joni sa dañen balɗe jeegom e lewru he on pen kala ɗo gonon pen 46 85 49 80 gonmi ala haaji kono gonɓe ngala haajuji mbiyaɗo Amady Tidiane wi toon on ala haaji wo tefto on waɗa teftomi mi haala mbiya watan teftomi jahannama mani ene surka ni foti saɗa jogui dalil to addu wiya ha ene woodi kono kay wona wiide kay woto kedde on o ko ni kam naggam ala gadde tan dalilaji mon ko kalami ko sen anni on sen weñi on so tawi dagake tan gadde ko dagui so tawi kon daguiɓe kay sarɗi so tawi kon daguiɓe o kalami ko sen wini on walla arini on walla en anni on gadde ko dagui ko so tawi kon daguiɓe gadde ko daguiɓe dokkon julɓe so wala wona sippiri wona haala anani wiide en horde korka ha maaya ene rewe wi en duusa lewru ko haram horde korka ha maaya fuɗɗo gotel e humtarami wi ha janggo walla ɓaw janggo mi hoora haram ɓe jiɗɗon fof kuccon nani koko Allah waɗi koko ɗum min kala kono sallam yamiri koko ɗum min kalata joom defte en wiɓe noon ɓe so tawi koɓe hangaɓe walla koɓe fuuɓe walla koɓe wuukaɓe ɓe ganda ko nelaɗo sallam mbi eɓe jaara hay majjina on haaji amen ala on nani o salam ko deftere ma selli fof yo hawre qur'an ko deftere ma mawni fof yo hawre qur'an ko deftere ma rimɗi fof yo hawre qur'an so hawrani ɓe dollade o salam deftere Allah nde nden ko min gandi hen ko ɗum tan min ñawirta goɗɗum ala wassalamu aleykum e ngal ɗo namdal anani an Alassane Diallo to mbinoɗa to kadi wuuro ngo ganno eyi onon ganno onon gantuji moɗon dusde ala wassalam e ngal ɗo namdal so ɗum jogui namde goɗɗo fammata ba ngalɗon walka ngal gasani jafoɗani o wi kanko oɗo Oumar Dia gonɗo Bujumbura o wi joni yimɓe ɓe woni hen mbiyata hande soɓe juula maayo hande haaɗi fof gasi ha laaɓi eyyi wawɓe hodde galle ɓe koota ɓe mbawa jaafama o wi ɗon tan yimɓe ɓe jalta jaaha o ɓe koota galle ɓe jaaha o wi ɗon tan hay hunde ala ko waɗete ɗum duwaw waɗetake ɗon sadikeji wattake ɗon hunde fof wiye ko hande haaɗi ɗum ne beele ko ɗum ko yamirore l'islam yamiri ɗum walla ko yimɓe ɓe tan mbaɗi ɗum e kiyar koye mumen a jaara waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu an gonɗo Bujumbura ndewnuɗa neldal maɗa e ceerno Amadou Kébé min beltanimama min calminima no fewi ko noon a raɓɓiɗini namde a raɓɓiɗini ni tan ne raɓɓiɗi mayɗo juulama tan gasi duwama ha gasi wiyama ko hande haaɗi o ko gurdam makko haaɗi hande walla ko duuɓuji ɗi kaaɗi hande walla ko janase o haaɗi hande ala hen ko laɓɓinɗa gurdam makko de gasi ko ɗon haaɗi gurdam makko de gandumi kam gasi ko ɗon haaɗi sadakuji makko kaaɗani ɗon dowuji makko kaaɗani ɗon ene jaaha ha yawmal qiyamati somo jogui ɓiɓɓe en downomo ha yawmal qiyamati Allah ene jabbo somo ɗacci golle majjiɗa ene jaaha ha yawmal qiyamati ala fof ko gasata e duwa makko ala fof ko gasata kadi e golle makko majje ɗe o acci ko ɗum gondumi e namdal maɗa jarɗa jafoɗa to habbiri o ɗesata turade so turima o ɗesata ƴukkitade to habbiri o ɗesata turade so turima o ɗesata ƴukkitade so sujji o ɗesata sujji ummade somo jotto e taye makko jotto kadi koye koyɗe makko somo salmita o jotto kadi koye koyɗe makko kadi so wi assalamu aleykum nde ɓe mbiya o wi julde mabɓe nde boni ma o wi assalamu aleykum banggue ñaamo o wi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu nde puɗɗa salminde kamɓe de ceerno ɓe mbiya ɓe jaaki an noon eɓe keɗoma jamma e ñalawma eɓe beltanima
kadi oustaz o e hoore mum ne heɗo eɓe keewi banda maaka aljuma fof ɓe pawat e tisubar ɓe pawat o watti wiide kankone yo ɗiɗo bandaji o itte yo fawi Qur'ana ɓe mbimo ko woni o wi ɗum ɗo Qur'ana ala ko ari dow ɓura ɓe mbi oɗo haala ko Qur'ana kamɓe de eɓe namdorima ngal Allah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ceerno Amar Kebe min keɓani inde makko haqiqiyankore de ɗum noon min jaforimama ɗum fodde ene wawi taw ko yejidde walla taw ko mumti kono noon a haali hen haala oustage woyli oustage mo kalɗa o ɓe mbi somo juula no mbiruɗa mi refta hen so darima o ɗeɓata turade so o turima o ɗeɓata tukkitade so sujji kadi o ɗeɓata ummade ala kullin kam ko juulu kam gondugu e lor kamɓe heɓɓe caggal ɓe ene lora ɓe roɓɓe pelmo noon o anda golle annabi sallllahu alayhi wa sallam haydara ko majjere makko e mawnikinare makko e yirde mo ardade waɗimo ni nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kañum ko kañum tan ñemtinte ko kañum tan woni almami Muaz ibn Jabal nelaɗo sa sallam ko kañum nehimo o wi alamu ummati bil halali wal harami Muaz ibn Jabal o wiyani Madina de o wiyani Kufa de o wiyani Basra de o wiyani Jidda to min jeyatode ala o wi ko ummati alamu ummati bil halali wal harami Muaz ibn Jabal gilende ndeen leñol makko fof kanko sallam o wi ɓuri andude ko dagui e ko harmi ko Muaz ibn Jabal heɗo golle Muaz e ko feli ɗum yo oustage moɗon heɗo ɓaari en nana pular Muaz julnanno ko galleji goɗɗi galle mu juulata ene juulda e waɗɓe so torima o ɗeɓata tukkitade so tukkitima o ɗeɓata kadi turade e yimɓe jeehi goppi mum waji goto ko jambour ko kalten joni yo neɗɗo namdo ko ari annabi sa sallam wina annabi sallam minen de boisi tan juulna min ɗeɓata turade somo turima o ɗeɓata tukkitade lor woni amen noon tampoɓe hen jabbuli muɗumen Muaz ibn Jabal ene dari